musidɓe tedduɓe bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe yoɓe mbimi wimami caggal yettude Allah joom waɗe bawde jomiraɗo subhanahu wa taala bawde goɗo ɓurɗo dokowo ko kanko woni goto gonnuɗo kala ko woodi o woni nulaɗo men Muhammadu Rasulullah Muhammadu ko jamnata Abdullahi o goɗɗo guilahi woni wodani kala ko wodi wodiri sababude godal muɗum en jetti jiknaɓe en jetti nene e baba bandiraɓe musidɓe tedduɓe konngol men pulara hande miɗen ko lekki ɓuranima darde wawa addande mo ɓuuri wadde ko ɓurɗomo wawi waɗandemo walla walluma e ko jiɗɗa ko bandiraɓe musidɓe jamrende en ko musidɗo mon